الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونعوذ بك من الشر ما عاذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم آمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnan en fottugol ɗo bimbi, wondude e cellal, e hettaare, e gomɗinal. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ɗi neemaaji makko ɗo. En toro mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗu ɗi neemaaji ɗo har ko yettire mo. En toro mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala wata o waɗu hara yeddira mo neemaaji makko ɗin. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɗo hino nawni, julɗo e keefeero, yo Allah ndikkin mo. Julɓe ɓen, en tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗan ɓe montir ɗum bakkaatu, ɓantir ɗum darajaaji yer ko ɓe nawni kon. Yo Allah waɗu ɓe muññoo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan ɓe nawnaare nden. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɗo no jogii annde e ɓitteende e sonja e suno, ka ɓeynguure, ka dewle, ka jawle, ka diina, ka hoddigal, ka kaydiiji. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan ɓe ɓitteende, yo ittan ɓe sonja on, yo waɗan ɓe neweende, yo wownu ɓe muññagol kunkun o jarribii ɓe ɗon. Yo Allah taw haran non ko sabu ko Allah montirana ɓe bakkaatuuji maɓɓe ɗin, ko ɓeydana ɓe darajaaji maɓɓe ɗin ka aljanna. Kala tawɓe no jogii nawnuɗo e nawniraaɗo, imma ko nawnaare ɓanndu, nawnaare hakkil, nawnaare ɓitteendeeji goo no ton ko tawata ko Allah tun anndi. En tori Allah so yo Allah ndikkin ɓe kamɓe, si kamɓe nawni. Si ko mo ɓe wondi o nawni, yo Allah ndikkin mo ɓe wondi on maa ɓiɗɗo maɓɓe on. En tori Allahu taala yo ɓe waaw muññagol, ɓe dankito nawnuɓe maɓɓe. En tori Allah subhanahu wa taala nawnuɓe ɓen, kamɓe tigi ɓe muñño, ɓe wakkilo e du'aaji ɗin. En tori Allahu subhanahu wa taala mawɓe men wuuruɓe ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah junnu balɗe men ɓe wonden e maɓɓe. Yo Allah okkoren ko dagii ko fawtoren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi e neediiji moƴƴi no wondiren e mawɓe men. En tori Allahu subhanahu wa taala yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkeeji maɓɓe. En tori Allahu subhanahu wa taala ɓeynguureeji men ɗin, ɓiɓɓe men ɓen, tawɓe hino feewi ɓen, yo Allah ñinnu ɓe peewal ngal. Tawɓe hino selli laawol ngol no ooñi ɓen, yo Allah artir ɓe ka laawol. En tori Allahu subhanahu wa taala yo Allah junnu balɗe men ɗen e balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah okkoren ko dagii, ko fawtoren ɓeynguure men ɗen. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi, ko eɗen wondira e fayɓe men ɓen, ko eɗen janna ɓe. En toro Allahu subhanahu wa taala yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen e balɗe men ɗen, haa Allah waɗa ɓe gaynooɓe haaju, ɓe nafa en enen kadi. En tori Allahu subhanahu wa taala yo Allah okku ɓe du'aaji men e barkeeji men ɗen. Inchallah, haray julɓe feƴƴinɓe fop, en toro Allah subhanahu wa taala yo Allah yaafo ɓe, yo Allah naadu ɓe aljanna. Kala tawɓe no mari haqqeeji hoore men, ɗum ko mawɓe men ɓen, e karamokooɓe men ɓen, e kala tawɗo no jogii haqqe hoore men, en toro Allah subhanahu wa taala yo Allah yaafo ɓen ɗon. Yo Allah okku ɓe aljannaaji Firdaws toowuɗi ɗin. En toro Allah subhanahu wa taala taw tawre ɓe hersa. Inchallah, haray no woodi fottude on. En toro Allah subhanahu wa taala taw ko hannde men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on. Yo taw hara ko janngo men on ɓuri moƴƴude e di hannde men on. Yo taw yo Allah junnu ngurndan men ɗan. Kala golleeji men ɗin, yo taw ko battane ɗen ɓuri moƴƴude. Haray ɗen annitina ɗo bimbi e bimbi, ko yewondiri e diina men kan. En tori Allah subhanahu wa taala yo Allah longin en sawaaba. Yo Allah arsiku en ko tawata ko selli kon tun yottinten ɗo. Si tawi faljere no ga, en tori Allah subhanahu yo Allah yaafo en. Yo Allah newnan en kala ko moƴƴere ko nanɗen ka waajete e nder aduna o. Kala waajuɗen ko moƴƴi, ɗen tori Allah, yo Allah newnan en gollitirgol ko on tigi waaji en kon. Haray hannde ɗe yewta ɗo, ko Nelaaɗo sallam maaki, ko goɗɗo lanndinooɓe. Ɓe on tigi inni, Nelaaɗo, ene yimɓe ɓen fof ko hombo Allah ɓuri yiɗde? Ɗum ɗo ɗe duwa wattande ila. Goɗɗo ari ka Nelaaɗo, inni, Nelaaɗo, yimɓe ɓen fof ko hombo Allah ɓuri yiɗde? Golleeji ɗin fof ko honɗi Allah ɓuri yiɗde? Haray ɗum ɗo, en fof ɗen duwa wattande ila. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala, yo taw haray ɗen jeeya e ɓen ɓe Allah ɓuri yiɗde. Toroɗen mo yo newnan en gollugol golleeji ɗi o ɓuri, yo tawata Allah no yiɗi ɗin. Haray Nelaaɗo maaki, o ɗo sahaabaajo on ko Ibnu Umar, filli hadis on. Gorko on ari ni, "Ya Rasulallah, ayyu nnasi ahabbu ila Allah?" Yimɓe ɓen fof ko hombo ɓura yiɗeede ka Allah? Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum." Ɓuraaɗo yiɗeede yimɓe fof ka Allahu on ko on ɓuroowo nafude yimɓe, musidɓe tedduɓe. Kala ɓurayɗo nafude yimɓe, haray ko on ɗon Allah ɓuri yiɗde. Sahaabaajo on inni, "Jooni non, golleeji non, ko honɗi Allah ɓuri yiɗde?" Nelaaɗo maaki, "Ahabbul a'mali," ko ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin fof, ko honɗum? Ko sururun tudkhiluhu ala muslimin. Golleeji ɗin fof ko Allah ɓuri yiɗde, ko nde waɗata welo welo, weltaare e nder wonki julɗo. Musidɓe tedduɓe, en duwa taskaade o daroo ɗo seeɗa. Wattana yila. Nelaaɗo ni yimɓe fof ko ɓura yiɗeede ko ɓuroowo nafude. Ɗen nganndi si na ɓuroowo nafude, haray ko nafoowo yimɓe, nafoowo siɓɓe mum'en, nafoowo julɓe, nafooɓe hatonjinɓe. Miijitoɗen ɗum ɗo. Hannde en fof buy e men, mo bee men no woodi ko waawi nafirde jamaa mum o. Ɓe o wondi ɓen, ɓe o ɓattondiri ɓen, mo bee men no mari. Hay ɓe woɗɗondiri ɓen. Jooni, ko holli en ɗo diina men kan, no woodi ko wiyetee dewe ɗen hakkunde men e Allah. Kono jaka yimɓe ɓen kadi, ɓen ko e watta yila e mum, kamɓe kadi. Ɓay ko ɗum Nelaaɗo yeeti en ɗo. O wi Nelaaɗo hinal ko ɓuroowo juulude, ko ɓuroowo hoorude, ko ɓuroowo hajjoygol, ko ɓuroowo wi'ugol la ilaha illallah, ko ɓuroowo nafude yimɓe. Ɗen nganndi non ko woni nafugol yimɓe, ko waɗangol ɓe ko luttata, ko duumotoo. No jeyaa e nafugol yimɓe, hara a walla ɓe waɗa ko moƴƴi kon. A walla ɓe acca ko boni kon, hara a nafii ɓe. Ɗum ɗo woni, no woodi façonji kadi mo bee e ko hatonjini. E an kadi ko waɗa nafirde kon. Hara ko ɗum Allah landitorto ma. Holli diina men kan hannde, so yi buy e men no yaa jannga piiji sela diina kan, hino manta woɓɓe goo, on tigi anndaa diina kan. Si ɗen anndunoo diina men kan, jaka en haawatanooko, en ŋalɗataano. Kono hannde a nana yimɓe ko diina kan ɓe kondanata. Ɓe kondana julɓe. Ɓe manta woɓɓe goo hara ko honɗum, hara ko waɗooɓe moƴƴereeji. Kono hara ka moƴƴere maɓɓe, hara ko ndolin ɓe waɗi toon. Ɓe manta ɓen ɗon. Ɗum ɗo ko faljere. Diina kan ko wi'en ko ye nafu. Neɗɗo ko yo won nafoowo. Ko on ɗon Allah ɓuri yiɗde. Golleeji ɗi fof ko weltingol julɗo, musidɓe tedduɓe. Kono hannde miɗo huli, watta wara yimɓe goo ko duumi ko suningol julɓe. Si tawi woni ko ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin, ko weltingol julɓe. Hara en anndi ko ɓuri bonde e golleeji ɗin kadi, parce que ko ɗum wiyetee mafhumul mukhalafa. Ko faamuɗen ɗo ko ɓuri bonde kadi fof ko suningol julɓe. Jooni ko honɗum woni weltingol julɓe? No gasa mo hatonjini ko o ñaama, en ara e ɗum ɗon. No gasa mo jogii ɓitteende, en ara e ɗum ɗon. No gasa piiji buy, mo jogii haaju, en ara e ɗum ɗon. Kono non, no gasa kadi no woodi ko faalaaka yo feeñan mo. Si feeñanii mo, haray moƴƴanaa mo, goɗɗo yewtira ɓaawo, yaltina ɗum ɗon. Haray ko non ɓuri bonde. Kala ko watta julɗo on suno, suninoowo julɓen ko non ɓuri bonde. Ko ɗum wattani yiɗa. Nelaaɗo continue ɗon non, ɓay o inni o golleeji. Ɗa ko neɗɗo gooto. Jooni non ka golleeji Nelaaɗo no lintude. Go'o go'o, ɓe inni ko nde weltinta julɗo. Wallahi, payɓe goo no woodi, kanko ko bomborde ɓe hatonjini. Sa jonni ɓe nden ɗon ɓe yedi jitantaama haa ñande. Ɗum ɗon zuya e maɓɓe haa ñande. Tentini saa'iiji goo ɓe maanditoto ɗum, ɗin moƴƴereeji. Paykun sa waɗanii kun, kun annditay. Sa waɗii kun, kun annditay. Haray mi yantay ɗo qissa goo, on non mi miijito on qissa, mi tawa on qissa no yurmi. Himo foti kadi. Ko paykun janngayno ko lekkol, wano enen ɓe wonɓe Occident, en anndi ɗum ɗo. Moƴƴa. Paykun no janngude lekkol. Ɓe fokkiti ko wiyetee trip kon. Yawgol piiji. Kono ko paasi yoɓetee, no lanndi mbuuɗi seeɗa. Maa no lanndi ko yooɓo, wano anndirɗen ɗo non. Pay ngun no mangi, innen ko 3 dollars. Kun hatonjini, kono ɗum mari 2 dollars. Woni fof yo yahu, kono kanko ɓay kun ara ko waata yaade. Janno on inni an a yahata, o inni mi alaa yawde, mi alaa mbuuɗi. Pay janno on inni ko jelu manka ma, o inni mi min ko 1 dollar mankani mi. Lan mari 2 dollars. Janno on ƴetti 1 dollar, on jondi pay kun. Kun timmini 3 dollars, ɓe yehi. Ɓe yehi trip ka ɓe yahata ɗon, ɓe arti. Janno on janni haa duuɓi. Ɗum ɗo ko histoire waɗɗo goonga goy. Mi woni wolde ɗo. O janni duuɓi. Tawi na e ndi leydi ɗon o jeyaa. O waɗi à la retraite, o inni mo wodde ka maɓɓe, ka fuɗa maɓɓe fotoyo. Ɗen anndi ko ɓuri kon aduna on. Aduna on no jogii jikku hun kaano kun. Fii kala yimɓe manta e on aduna on no fewndori ni, no woodi système, Allah, système on no walina ka aduna o. Système kaanuɗo, kono yimɓe wattana ila e makko. A yahay fewndo ka selluɗa ɗon, ka wawɗa ɗon, ka suka. A cukankaaku ma, woni gorko debbo. Gollanoɗo compagnie haa jukka. Haa fewndo ko mayata. Haa waɗa à la retraite. Hara ɗi ɓe yoɓay ma ɗin, hara e coggu comprimé ji ma ɗe yonta. Si ko New York ɗo wonɗa, a wawata wadde ɗo à la retraite. Ko yayo Florida, ko yayo ko nokku ka prix ji cippi. Fii a wawa wuurde ɗo. Ka golla, compagnie mo gollanɗa duuɓi 20, duuɓi 30. Si tawi ko Afrique iwɗa ko ya hoto ɗon ƴetta à la retraite. Parce que sa woni ka saare ɗi yonantama. Ɗum ɗo, kono yimɓen no weltori, ɓay ko aduna. Kono sa miiji ka a tawa ɗum ɗo feewa, ka golluɗa duuɓi 30, 40. Moodi sa waɗi no à la retraite ko ɓe jonde, parce que ko fewndo ko ɓurɗa hittude ɗon. Ko ɓuri teddude ma ko ƴettuɗa jonɗa compagnie on. Kono ɗi ɓe yoɓay ma ɗin, ɗi yonta ko sooda lekkele. Ko ya, ko ma egga yaha nokku goo. Subhanallah. Kono anyway, aren. Oɗo waɗi à la retraite, ɓay waɗi à la retraite. O fokkiti hotugol ka maɓɓe. Tun o fotti on, kumpay o waɗanno ɗum. Ɗum ɗo wiyen tun ko troisième année primaire, third grade. Pay kun yimo, inni ene, on andi tiran o yeni mi antali ma. Kun inni on janni lan troisième année. Inni, mi janni buy. Min, ila mi arɗo, mi anda ko jolom janni. Pay kun inni na ɗum tun. O wanni lan moƴƴere kay nde mi andi tal, nde mi ronku yejjidde. Inni, mi anda moƴƴere ko mbaɗani wo ko jannugol on. Hay fus. Pay kun sifi ɗon inni, on andi ñalande kaare. Hi? Miɗo fokkitno trip. O inni, "A, a, onon ɓe élève ɓe on sansata." Joni ɓe Allah waɗi to min an ko a suka, ndaar no ɗo no gollira, min acci mi yaha. Lan fokkiti mi waɗi à la retraite. Mi janni ɗo duuɓi ɗa andi jannoɓe heɓata goɗɗum. La yawde ka amen, ka rasmu yoɓama joddi ndin, ndin ɗo yonana lan ka fulowa amen. Pay kun inni habbe tun mi gayni to joni. Joni tawi o woni suka. O inni no, mi faala ka ya perdu tan ɗo. Jokku golle ma ɗen. Ɓay lan andi a jogi facture jango suka. Pay kun inni o habbe mi yeton. Pay kun inni lan fokkitno trip, lan mankini 1 dollar, lelli tan ɗon lammo. Haa ka won ɗo, ɗum la wawi naatɗo aljanna, fe noon tuma hari mi ala. Mi faala on antinde nden moƴƴere nde waɗano on lan. Mi weltano on. O janno on inni, "A, ɗum na fus non gasi, ella ala." Pay kun inni, "Ok, ɓay Allah inni on waɗi à la retraite ɗon fokkiti on ala goɗɗum." Tawi pay kun woni Richard. O inni, "Mi ara yiide, yeete lan honto hoɗɗon, ɗo on yo." Mawɗo on inni ko ɗo mi hoɗi nokkel kaari. Pay kun aroyi ka suudu makko. Kun okki mo galle, kun okki mo oto, kun okki mo piiji fof. Caka tawi pay kun no jogi compagnie ɓurɗo janɗo e ndi leydi ɗo. Fii moƴƴere 1 dollar mo okkuno kun pay kun ɗon. Ko o weltinno kun pay kun ɗon kon. Ko ɗum waɗi pay kun no arata arɗa bisini kun o kan ɗo bombore. Tawi ɗon poto he min na ɗum fewndiri mi ɗo. Hay so ko fatunde fewndi. Hay so ko fatunde ɓay ko pay kun. Andu kanko no hitani mo few noon tuma, ɗum ɗa hita. Ko mi fa waɗi sira wolde ɗi piiji, mo be e ko hitani ɗum. Woɓɓe no woodi, ɓe jogii ko, ɓe jibinana boobo, ɓe alaa coggu baale. Annda jooɗi ɗo. Wallahi, sa joonani ɓe nginno nden ñande ɗum surra e ɓe welto haa yata, ɓe du'antama haa hersa. An harɗa konta ɗum fus. Woɓɓe no woodi ko conci julde. Woɓɓe no woodi ko téléphone, en anndaa mo be ko hatonjini. Na an, na ya ndaaru, na ya compare, ko ya anndu oɗo ko ɗum ɗo hatonjini. Si ko moƴƴi tu wallir mo joɗɗa fanka, a annda ko moƴƴi ronde Allah natoro ma aljanna. Haray ko ɗum ɗo mi faala alintin ɗo, parce que buy e men wonde no heɓa occasion ji goɗɗo noddu ɗo, hara mo hatonjini kono ina, 5 dollars, ɗum na fus non. Sa soñjan yande. Kono on ɗon ko ɗum hatonjini. Donc, on Nelaaɗo maaki, ko nde naatata welo welo, e ɓernde julɗo. Ɗimmun ɗum, nde ittantamo sattande, takshifa anhu kurba, ittantamo ɓittende. Woɓɓe no jogii nawno, ɓe no waali ka labitaare, no jogii facture gooto, ordonnance. Ɓe annda, ɓe alaa ko ɓe hirtora, ɓe heɓi nawno ɗon no waali. Ɗum no woodi quand même. No woodi woɓɓe adde ka ca'e. Ɗum no woodi ɗo kadi, ɗo. Woɓɓe no wondi ɗo ɓe ngure. Ɓe alaa e coggu facture téléphone o. Si gootum selii ɗon, luwaasi on, ɓe waalay ka yaasi. En annda, ko ɗum waɗi haray, ta yawito. So noon yimay ɗum ɗo, ko fii on, on tigi no anndi piiji buy, ko wiyetee behind the scene ɓaawo ton. Buy no wonde ɗo, walla hara ɓe maapi, kono yimɓe no sikka ɓe mari. No woodi noon marɓe, hara ɓe jaɓaali, kono ɓay en senindira, an si ɗa mari tun waɗu. Nde ko nde ittanta goɗɗo ɓitteende. Ɓitteende no e ɗum wata goɗɗo wirto. Imma on tigi no mankira luwaasi, no mankira ñaamete, no mankira conci julde, no mankira, no mankira piiji ɗum ɗo ko ɓitteende. Ɗen anndi piiji no woodi wallahi, hara fof ɗan toon tigi hara ɗaanaaki. Fii mo jogii ɓitteende e soñja. Kala ɓitteende goɗɗo, si ɗa waawi mo ittude ɗon, ittu mo. Ɗum noon takshifa anhu kurba, ma ɗum, aw taqdi anhu dayna, ma ɗum yoɓana mo ñamaande. Hannde no ñamaale ɗen ɗuuɗi. Ɗum ɗo ko système o wayni enen wonɓe Occident ɓen. Kono min naa ɗen ñamaale ɗo mi faandi. Naa ñamaale ko yawɗe rondoyɗe. Ɗe ñamaale to. Ko ñamaale ko tawata wirtay. Ɗe ñamaale an ko yo Allah yaafa en. Ñamaale riba ɗen. Ɗen noon ko yo Allah yaafa jama yaafa, yo Allah sorten e mum. Ɗen noon kan ɗe welaa diilirde. Fii kala noon buy no sikkude hino faljere nde jogiɗen nden. Sa ñawrike ɗo ñawla ñamaande hara nde mari intérêt, hetto moƴƴa. Na yayno a o crédit card mi ñawli. Ɗum ko moogeeji noon, ɗum na fus. Ko fus. Principal on a yoɓay de, so yoɓaali Allah landoyto ma. Heddo fii honɗum, heddo intérêt on, faamen ɗum moƴƴa. Parce que yimɓe inna e waɗu ƴoyreeji, ɗum ko l'islam no haɗi ɗum. Ko an sayni contrat on, ko an yehi a forçaka, a haɓɓaka, wattani yila dey. Min, si kala ko mi ƴettoy ɗo, woni ko loan, woni ko mortgage, woni kala ko mi ƴetti kon, yo mi anndi ko min fawi hoore am. Na mi goltire ɗo, l'islam no harmini riba. L'islam, mi annda no harmi, haa mi koy ton. Ka ko min o heefera mi yoɓata ɓe. Minen sayndi contrat, yimɓe watta ila piiji ɗin. Ma ko ñawlondirten hakkunde men ni, woɓɓe goo ara konta. Ɓay tun no anndi on tigi hersa e ƴantugol. Ma ɗi jooɗo ɗon fanka. En wattanela ɗi piiji. Jooni noon ɗo ko mi faandi ko an ko nde yoɓanta on tigi ñamaande. Na hara ko an ñawli mo. Ɗo ko mo no jogii ñamaande, moltike tawima. Wakkilo wallitoɗaa mo. Ma si ɗa anndi mo jogii ñamaande. Hay so araali o yeeti ma, wallu mo. Aw taqdi anhu dayna. Ma ɗum, aw tatruda anhu ju'a. Ma ittana mo heege. No woodi ɓe tampi net. Si woɓɓe noon tampi Amérique, na feere ma Afrique, ma pays ji goo. Ɗum ɗo fof kala ko heɓuɗen feere, etoɗen waɗen ɗum ɗo. Ko golleeji ɗi Allah ɓuri yiɗde ɗin ni. Ko ɗum ɓay sahaabaajo lanndike, Nelaaɗo lintani mo ɗi golleeji ɗo. Min, no gasa ko woolango suniiɗo. No gasa ko ɗum Allah arsiki mi. Mi tawa suniiɗo, mi woola min na muñño, welto, Allah yoɓoy ɗum ɗo, o welto. O yejjita ko sunii kon. Mi heɓi ɗo mbaraaji. Ma goɗɗo no joginoo ɓitteende. Himo maapude problème ka min ta hulu. Ɗum fus watta. Ɗum heɓuno kaarijo fus waɗano. Mi ittana mo nden ɓitteende ɗo. Ma ɗum, wiɗen goɗɗo arla mari jawdi on tigi ñawli, mi ara mi yoɓana mo. Ma ɗum himo weela. Mi sonna mo. Wonde yimɓe no weela e ɗo net. Ko noon kadi Afrique. Ara fotta e goɗɗo, ka ñaameteeɗo yoɓana mo. A anndaa no gasa ko ɗin ɗon peɗɗo marno nden ñande. Ta yawi to ɗin moƴƴereeji. Ko baraaji wonde en annda, wallahi aduna on no woniri no yurmi. Ma woɓɓe hara alaa no mari, hay so mari ñaamete on alaa heɓde ko faalaa ko. Ɗi fof no woodi. Donc, aw tatruda anhu ju'a, ma ɗum ittana mo heege. Nela a noon tentini. Ɓe inni, "Wala an amshiya ma akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al masjid." Nde mi ɗowta siɗɗo an e haaju makko. Mo jogii haaju fii ɗaɓɓugol suudu, mi ɗowta mo haa heɓa suudu ndun. Mo jogii haaju fii ƴamugol, mi ɗowta mo haa ƴama. Mo jogii haaju fii piiji ɗaɓɓoyo golle, mi ɗowta mo. Mo jogii haaju fii soodogol piiji ka suudu makko, mi ɗowta mo. Kala haaju ngun mo jogii, nde mi yaatta e makko fii no on haaju ɗon marsira, ɓuranin-mi. Edii nde mi ufinoto ka juulirde Nelaaɗo lewru. Miijitee, edii nde on tigi waalto ka juulirde Nelaaɗo lewru, hara ko juula janngo tun, o alaa yaltude ka yaha sakko no waɗa boneeji. Subhanallah. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude edii, kono hannde buy, yi'e goɗɗo no jogii haaju, acca ɗon, lammitora piiji goo. Nane dey, wallugol siɗɗo ma, jokka mo haa haaju makko o marsa, ɓuri wongo ka juulirde Nelaaɗo lebbi 10. Hara ɗa ufini nder ton, hara yaltata. Ko juula jannga tun jokkuɗa ton, e janta ko innde Allah. O ɗo ko hadis selluɗo. No jeeya hadis ko, ko Nelaaɗo wowli, "Al mu'minu ya'lifu wa yu'lafu." Neɗɗo julɗo ko wowowo yimɓe, yimɓe wowa mo. "Wala khayra fi man la ya'lafu wala yu'lafu." Neɗɗo, moƴƴere alaa e neɗɗo mandama, o wowtata yimɓe, yimɓe wowta mo. Yani kanko, o wela ɓadade. Julɗo ko weluɗo ɓadade. Hara o wowoto yimɓe, yimɓe wowa mo. Ɓe inni moƴƴere alaa e kala tawoɗo kanko o wowtondira yimɓe. Ɓe ɓeytino honnu, "Wa khayru nnasi", ko ɓuri moƴƴude yimɓe, "anfa'uhum linnasi", ko ɓurɗo nafude yimɓe. O yi ko hunde wotere haaji on e yewde. Donc, si ari no yi wowlu fiiɗi piiji, nafugol. Abi Hurayra no filli e hadis mo Nabi sallam, Nabi sallam maaki on hadis ɗon, ko hadis oɗo ko fottaɗo e mum. Nelaɗo no maaki, si Allah yiɗi jiyaɗo, i? Par ce que ndaare hadis on ko inni, ko ahabbu nnasi ila Allahi, ko mo Allah ɓuri yidde, ko ɓura o nafude yimɓe. Joni noon Abi Hurayra watti ɗon, si tawi Allah yiɗi neɗɗo, Allah nodda Jibril, na Jibril, miɗo yiɗi kaari, noddu, yiɗumo. Jibril kal nodda ɓe kammo fof. Inna he ko non, Allah no yiɗi kaari, jo yiɗe mo. Ha hande kay fof yiɗa mo. Par ce que ko nafo, enen fof ɗen andi kala nafo, yimɓe harani mo, hay so ko bonɗo, hay so o yaray, hay so o fiimay, hay so o yennay. Si tawi tun o nafay, a tawan ɗon no ɓurani yimɓe, eddi goɗɗo goo, o juulay jemma fof, o hoora ñalawma peut-être fof, kono o famande, kono o okkata, o nafata. Ko noon Allah waɗiri. Ɗen fewndo no woodi bandi jani buy, hay ɗe pays ji Occident ɗi wonɗen. Ko bandi ji ɗum daran, kono ɓay tun ɓe nafay miskinaɓe koye fof no yiɗi ɓe. No woodi pays ji julɓe dongal e wakkande. Kono ɓay nafata, yimɓe yiɗa, ɓe huccirta toon. Donc hara julɓe, ɓe nduwa heɓude ngu faamu ɗon. No jeeya e filla e ko fillate, inchallah, no gisa, mi vérifié mo, kono no fille. Himo nanti inde. Wondema Fir'auna. Fir'auna, o lorruno, o yangi, o sonji. Ha anna Musa inni, ari inni, ari inni Allah. Min mi faamaali ɗum ɗo. Miɗo gerde e honɗum e Fir'auna o ɗo. Kono ñande o himo ɓeydaade doole. Ñande wo ñande. Mi remarque noon an Allah kanko, ko o dari ko inni, kanko Fir'auna. O inni alaa reweteeɗe si wonaa kanko. Go'o. O inni kanko ni Allah reweteeɗo ɓurɗo towde on. Ɗiɗi. Kono haɗaali ñande o hiɗa, an Allah hiɗa moƴƴaade e Fir'auna. Himo jogii jawle ko o jogii. Himo jogii ministre wa ko o jogii. Armée wa ko o jogii. E hoore mo lorde miskino e ko. E hoore o jaɓaali gomɗinde la. Ko mi faala, ya halko o. Nde wotere kisa men ɓuttina. Allah inni mo, "Musa, ta hawju mi halka e Fir'auna. An waɗu tun golle maɗen." Anna Musa noddoy ɗon ko neeɓi. Fir'auna halkaka. Fir'auna jokki no wadde boneji mum e bewre mum. Anna Musa aroy kadi. Inni Allah, "Ah, ɗum ɗo de neeɓi. O ɗo ko bonɗo nundarankejo, ha joni e halkali mo." Allah inni Musa, "Habbu tun, yawtu waɗa golle maɗen." Ha anna Musa artoy. Inni, "Allah mi famal ɗum ɗo. O ɗo o faɗnani buy." Allah inni mo, "Awa anna Musa, habbu mi yetto ma ko ɗum haɗi mi halka mo. Arande mi halki mo. Ɗa reeni ka makko ɗon. A yi ka makko ɗon. Ɗa reeni ko miskinaɓe njelowno yawde ñaama ɗon." Tawi Fir'auna, o hirsayno gelooɗi. O nodda ɗon buy ara ñaama ka makko. O inni, "Ay ɓee ɗo fof, si mi halkimo fewndo ɓe no heɓata ko ñaama." Ko gelooɗi. Accu tun. Ila, ko mi acciri mo ko sabu nde moƴƴere nde woni wadde ɗo. Ñande o acci ɗum ɗo, wo mi halkay mo. Anna Musa inni awa. Woni he, anna Allah inni anna Musa, an noddu tun. In tuyo yimɓe naatu ka diina. O ŋayi no Allah tagiri bani Adama. Milla wawma nafude. Kono ka ɓernde ma ɗani ko mi bandiru, ko mi dundaranke, ɗani ko bonɗo. Kono sabu lan nafu ma jokkira sabu ɗum. Hara miskinu ɗum ɗa. Kun ala ma nafude. Kono ka haqiqa ɗa andi kun ɗon ko peewal ko woni. Ko woni kun ala. Ɗa andi kun moƴƴi, kun nunɗi. Min ɗa andi mi fenay. Ko woni mi okkoray. I, ɗa andi mi yennay, ko woni mi okkoray. Kun miskina kun ɗa kun ala. Kono pelle ɗa andi kun fooli. Andi Allah, kun, ɗa andi kun feewi. Ko non Allah waɗita, Allah toñata. En fof ɗen andi bomɓe ɓen. Ɗen andi okkoɓe, ɗen andi wudduɓe, ɗen andi juuloɓe, ɗen andi hooroɓe. Ko Allah ɗo ɗe sendiri. Woɓɓe goo ɗen ɓattori sabu intérêt personnel, kono ɗen andi pellal ɓe feewa. Hay se mantiɓe ko fino heɓiren gonga. No woodi woɓɓe, ɓe welata en. Kono wallahi sen ɗanike ɗen felliti ko moko baaɓe. Ko non Allah waɗiri bani Adama, Allah toñata. Donc, miskina o koy, koye ara ka Fir'auna koye ñaama. Kono ko ɓe anndi na soɓe o jokki. Si Annabi Muusa noddi, koye gomɗina Annabi Muusa. Annabi Muusa noddi tan non, kono yimɓe woni gomɗinirde. Kono Annabi Muusa alaa ko ɓe ñaama. Ɓe yaha ka Firawna ɓe ñaamoya. Firawna jooɗi ndaari ɗo, ini, "Non, non, non, mi faamaali ɗum ɗo. Min on aray ñaamon ɗo. Kono on hoolaaki ko mi woni Allah. Yaha on jokko Muusa, o miskiino. Hi, o waajo on nanon, on fof ɗon silmude. Ɗum ɗo ko mone mi sali, ila hannde." O inni jooni, on non yedduɓe lan ɓen, on ñaamataa ɗo. Tawi o geleeɗo hirsayno, o watti hirsude na'i. Woɓɓe yawana ɓe heɓata. Ɓe ara ɓe inna yeeto Annabi Muusa, "Ah, tigi tigi on dey menen, men faamaali jooni. Ila men jokku ma ɗo tampere ari. Men yahay men alaa ko men ñaama ka Firawna to." Annabi Muusa no wattayna ko Allah wino ko ni, o miijii ɗo, neɓata Allah halka Firawna. Aroy haa Firawna acci hirsugol na'i, o hirsa dammi. Aroy haa o watti hirsugol gertoɗe. Aroy haa o inni, "Mi ronki ɗum ɗo. Onon mi wonay ɗo, mi waɗna moƴƴere, selo lan jokko Muusa. Jooni yahay ton o ñamminan." Ko yela nden ñande noon Annabi Muusa anni, haa jaka tuuru makko on hewti. Donc, haray ko mi faala wolde ɗo, no woodi woɓɓe, Allah no acci ɓe ɗo pasi ɓe nafi. Ko non Allah waɗiri. Hara mo waɗi arsike woɓɓe ko juuɗe ɓen ɗo rewata. Hara Allah no halfini mo arsikeeji woɓɓe, o sentana. No woodi woɓɓe ko bomɓe e kene ɓe yennay. Kono wallahi ɗa anndi an tigi, si haaji ma yani e sondike ɓe, ɓe ñawlay, ɓe okkay. No woodi no woɓɓe kañum kadi juulay hooray. Kono ha a faalta ɓe holde haaju ma. Ko faalɗen julɓe. Ndaaren aayeeje Qur'an ɗe janngen ɗe, fuɗɗoren ka suuratuuji leyleeji. Haɓe mi ƴetta suuratol ɓurngol fanɗude ley ga. Mi yaha mi ƴetta ɓurngol ɓurɗi towde ɗen dow ga, ndaaren hakke, ndaaren diina men kam. Enen gomɗinal ngal e dewal ngal no yaadi e kuuɗe moƴƴe ɗen. Ƴettee suuratol leylewol. Ndaaren, si wonii lan gomɗini darngal, lan gomɗini hasboore, si wonii mi juulay, haray lan duwa wallitaade miskinaaɓe, lan duwa wallitaade yimɓe. Ƴetten suuratol daɓɓol, si yehen ka aayeeje towɗen. Ko ɗum Allah daali, "Ara'ayta allazi yukazzibu biddin, fa dhalika allazi yadu'ul yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, fa waylun lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un, wa yamna'una al ma'un." Ndaare, ndaare suuratol no fotiri. Allah inni, a yii ɓen fennooɓe darngal? Hi? Ko ɓen anndanarma no gufa alyatima, wallata ko alyatima. Hi? Haja ɓe ala. Ɓe kadi ɓe rerɗinta yo miskinaaɓe ñammine. Allah haaɗal ɗon. Donc holli si ɗa gomɗini darngal, a wallay alyatima, a wallay miskina. Nden non kadi on, fa waylun lil musallina, a juulay e saa'i fewndi ɗon. Hi? Fiyon ɗum, parce que ɓayni ɓeɗo, allazina hum an salatihim sahuna, kono ɗum firi, ɓe juulay, kono ɓe juulata fende lere mum, ma ɓe wattanta ila. Holli julɗo, a waɗay moƴƴere, a walla yimɓe, a nafa yimɓe, juula non kadi. Hi? Allazina hum yura'una, laɓɓina ka dewal ngal, har na waɗi yingo. E honno kadi, wa yamna'una al ma'una, walla yimɓe. Ɓeɗo ko Allah wi ɓe yeddiri darngal, parce que ɓe haɗa yimɓe walla, ɓe wallata ha gayna. Wano min lan jogi kuntasi on ɗo. Ara luɓa ɗo ala min na mi sale. Fokkita yagol min, "Hey, kaari no arde luɓma, kaari no arde luɓma, ta luɓmo nan." Min o landi kala ɗo min mi luɓatamo. Subhanallah. Wa yamna'una al ma'una. Hiɓe haɗa wallirko, wallondira. Donc holli julɗo, a waɗay dewal ngal hakkunde ma e Allah ha gayna, juula hoora, walla kadi yimɓe. Ɗum ɗo ka suuratuuji leyleeji ɗi hunjiɗen ɗin. So yehi noon ka suuratuuji dow ɗo, en telen Bakara. Hi? Aren Ala Imrana. Aren ɗi suuɗe ɗum. Nde Allah yewtuno en ko ɗum ɗiggere moƴƴere. Ko Allah wino, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi." Ɗiggere moƴƴereeji wonaali, nde fewton tun ka furnaange ma ka hinnaange juulon. Kono Allah wino, "Walakinnal birra," ko woni ɗiggere. "Man amana billahi," ko gomɗinɗo Allah. Allah linti ɗon tugaale limanɗe ha gayen. Jooni noon o watti ɗon fii okkugol ngol. "Wa atal mala," o ka jawdi ndin ala hubbi, hara ndi o faala. O ɓetti ɗon noon miskinaaɓe ɓen, zawil qurba, siɓɓe ɓen, o okka ɗum ɗo fof. O hunna ahadiji ɗin. O muñño fewno tampere, ko ɗum ɗo wiyete julɗo. Na sengo woto tun. Waɗi ko ngani waɗi siɗan tentini ɗum ɗo. Hande ne jogi façon julɓe ɗiɗo. Ne jogi ko wiyete secular muslim. Ma julɓe, hara ko social justice muslim. Julɓe kamɓe, kala ko yowondiri e fii justice e social, waltagol miskina ɓe hittini. Kono ɓe juulata, ɓe hoorata, hi? Haaji maɓɓe alaa juulirde sina ɓe ko goɗɗo maayi. Ɓen non, ko julɓe non, ɓe wakkili kala ko julɗo hettata droit mum. Kala ko julɗo nafitata ɓe wakkili. Ɓen julɓe no wooda. Ɓen mari kadi julɓe goo, ko miskina ɓooya piyeede lorre, ɓe inta yo piya on accu. Ko miskina ɓooya ooñaade haaji maɓɓe alaa, ko so ɓe sabitay mo. Hi? Ɓe hatto haaji maɓɓe alaa hettiɓe. Si a woni fimowo yara, sa nawni, on haalda affaire. Sa woni fimowo yara, so nawni, an ɓe haaju maɓɓe ala, ma harale ko a julɗo. Sa heɓi ande, haaju maɓɓe ala. Si tawi na e groupe maɓɓe jeeya ɗon, haaju maɓɓe ala, ko tampuɗa, ko tampuɗa. Kono sa yahi ka juulugol, bimbi subaka hiɓe ton. Ka hawrugol hiɓe ton. Ɓe waɗi conci sunna timmitis, kono haaju maɓɓe ala e miskina tampuɗo ka maɓɓe ɗon. Tentini mo tawata, ɓe yaada feere. Ɗen mari ɗi julɓe ɗi catégorie ji ɗo. Ɗum ɗo fof ko faljere. Ndaare, ndaare suratul honnum. Ngol suratol ɗo. Ara'ayta allazi yukazzibu biddin. Allah sifani en a hunnay julde nden e dewal ngal, nafa kadi yimɓe. Ndaare ka Baqara to, ko woni ɗiggere, ko on gomɗinɗo, gomɗinɗo limanu nde tugal ɗe jeego, o walla miskinaɓe, o walla siɓɓe hiɓɓuɓe, o hunna hadiji ɗin. Ndaare, ndaare on ay on no juuti, inchallah, kono haɗi mi wala fo. Donc, holli yaadi hadis on, ko ɓuri moƴƴude, ko Allah ɓuri yidde, ko on nafo. Golle ɓurɗe moƴƴude ɗen, par ce que ɗen Allah lindata sawno, sawno. Kono e nanata welo welo e ɓernde julɗo. Joni noon, Allah détail ɗon kumbe o gayanta, inchallah. Haray, mi sikki leer nde yona woni, mi ɓeyta ɗo hadis daɓɓo ni, mi dara ɗo kadi. Haray, Abi Zar, kanko, ɓay wari ka Nelaɗo sallam, première fois. O gomɗini Nelaɗo. Nelaɗo inni mo, "Ene, est-ce que a yettinoye nde moƴƴere nde yiɗa ka an ɗo? Est-ce que aɗa falana nde moƴƴere ɗo yimɓe ma ɓe? Hi? Sa yettinoyi ɗum, nane dey. Sa yettinoyi nden moƴƴere ɗon, moƴƴere nden nafay ɓe, an kadi heɓaɗa baraji ko yettinɗa kon." Subhanallah. Musidɓe tedduɓe, sa heɓi ɗo a golle moƴƴe heɓoto, noddu siɓɓe ma ɓen. Ka cuuɗi hoyɗi heɓoto, noddu siɓɓe ma ɓen. Ka business marché o woni, noddu siɓɓe ma ɓen. A heɓay baraji ɗin fof, musidɓe tedduɓe. Ko ɗum ɗo wiyete julɗo. Ko ɗum wiyete gomɗiɗo. Sa heɓi, sa nani waaju fotungu, ƴettu ngu hewtina siɓɓe ma ɓen. Sa heɓi aya Qur'an o welɗo mo, aya ɗen fof ɗum ɗo ma welde. Mo tawata an battini ma, texan mo siɗɗo ma. Jonnan mo ka WhatsApp, poste ɗum, musidɓe tedduɓe. Sa yi goɗɗo yurmu mo tawɗa no hatto jini e wallede. O yurmima, noddu siɓɓe ma ɓen kamɓe kamɓe ɗon ngel maɓɓe ɓe baraji. Noddu weldi e maɓɓe. Goɗɗo neɗɗo julɗo ko ni duwa wawde. Ko ya nafu julɓe façon cenɗe fof. Ko nafoore ko ɓe heɓata aduna ɗo, e nafoore ko ɓe heɓata lahara. Heɓa baraji nokkel ɗini, inchallah. Hara en dara ɗo, Nela sallam maaki, kala e mon. Ko fi on ɗum wonno e wolde, ko ñande go goɗɗo goo, hari o moccayno. Tawi, ɗe ngandi ko wiyete moccugol ngol. Tawi o moccay siyaare, siyaare fiɗi yimɓe, kanko o moccay ɗum. Nela sallam haɗi yimɓe ngini taw moccu. Ɗe ngandi no woodi hadis ko, mo be o moccu hoore mum, hare ko ɗum faanda. Ni? Joni noon après on non aroyi. O ini Nelaɗo. An a haɗi yimɓe moccugo. Min gacci, kono noon min hari wo si yaare fiɗi goɗɗo, mi moccanay mo, ɓuttana mo. Nelaɗo inni, "E, kono ɓe ɓeyti ɗum." Ɓe inni, "Man istata'a an yanfa akhahu falyaf'al." Kala wawɗo heɓude mo feere, wallugo siɗɗo makko on yo waɗu. Subhanallah. Nelaɗo haɗi ɓe, fiwata yimɓe holor ɗin piiji. Kono ɓe inni joni ɓayan harɗa nafi, waɗu. Musidɓe tedduɓe, ara wattanire, musidɓe tedduɓe, inchallah, hara en dara ɗo. Joni noon ɗum ɗo ko moccugol tun. O ɗo ɓay mo nafirano yimɓe ɗum. Fii kala ka lasli, jannganen hoore men du'aaji ɗin. Wannen hoore men, kono si tawi woɓɓe goo no ami ma ɓe wawata, waɗan ɓe an kadi. Ko baraji heɓata. Hara inchallah, ɗen dara ɗo. Hara on yaafata hanki vidéo on ko woɓɓe goo nodduno lan. Tawi mi wattana ila mi kupiri, by accident hara inchallah. Haray on yaafoto. No jeeya e nafugol yimɓe mo be, yen faamu ko sadaka kala nafirɗa yimɓe. So konngol moƴƴol, kala ko waɗɗa haray a waɗi sadaka. Si a gollu nafuɗa ɓe, kala no gerɗa. Si a woni a lorraali ɓe, sabu no ngu jamanu ɗo hannde no roni lorra. Haray a waɗi, a nafi yimɓe kadi. Ɗum noon kadi no jeeya, kono ko hadisi moni sifa ɗo. Kono mi wona hadisi on. Si ko moƴƴi, si a lorraali yimɓe am. Sabu na hannde lorroɓe nduuɗi aduna o. An si a woni, nde yimɓe nde no wirta on tigi, an a wirtataali a fanki puttu. Hi, on anndi no, on anndi piiji no sakite ɗo, ka yimɓe wirti. An, nden ñande si a sakitaali, a jonnaali hay gooto, haray an nden ñande a nafi. An si a woni tun, par ce que ɗum ɗo no wooɗi, no fotani jama on ngol hannde ɗo. Aybingol goɗɗo, si a tawama ka yimɓe ño'ata, an a ño'aali, haray a nafi. Sabu no wooɗa yimɓe ño'ugol goɗɗo. An daro tun haray waɗa albana, inchallah. Haray en tori Allah so ya Allah waɗu en nafooɓe yimɓe. Nden tori Allah so ya Allah waɗu en udditooɓe dambuɗe moƴƴere, on mboɓe dambuɗe bone. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala yo woni ñentinirgal moƴƴungal. Hara yimɓe ƴetta exemple men. Nden tori Allah so ya Allah okku en yiɗangol yimɓe ko yiɗanɗen hoore men kon. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala kala tawɗo no jogii ande yo Allah ittan mo ande ɗen. Kala tawɗo no ɓitti yo Allah ittan mo ɓitten ɗen. Nden tori Allah so ya Allah kala nawnuɓe men yo Allah ndikkin ɓe. Faati ɓe yo Allah yaafo ɓe. Kala tawɓe no jogii ko huli yo Allah dandu ɓe kon ko ɓe huli ɗon. Nden tori Allah so ya Allah hollindira en ni ka aljanna. Nden tori Allah so kala faljere ko woni ga yo yaafo en. Kala moƴƴereeji Ko nanɗen ɗo e ko nanɗen kala ko on ɗon, yo Allah wownu en gollitirgol, yo Allah wownu en kadi saakitugol ɗi moƴƴereeji nanɗen ɗon. Aray, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.